Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Allahumma ja'alna minhum wa minal ladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wallahumma thabitna indal maut bila ilaha illallah. Amin ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma, Rabbi zidni ilma. Inshallah hande en continue au programme meɗen mo wiwɗen mi wawi English. Inuɗe mi wawi English ko programme ka jangeten anglais ka haala pular. Jangen anglais ka haala pular. Joni non ɗo haray hande en yewtuno ka cours ka introduction inɗen haɗi ɗum ɗon ko andingollen ko honɗum jangeten ko honno jangirte. Donc en yewtuno ɗon fi ko koynete to be. Inɗen to be ko honɗum ko verbe, kono kadi mo wawi wonde koynete auxiliaire. Sanda ko ɗum won ɗum inchallah en iyoye ɗum ɗon e courji yeeso. Donc ka to be ɗo en dariremo ɗo ka wonɗon verbe. Hara kadi ka wonɗon verbe no sendo e pecce tati. Feccere aranere nden noyne ko affirmative, ɗimmere nden ko négative, tammere nden ko won ɗum koko innete interrogative. Ɗum ɗon non fof en daroyey inchallah. Joni noon haray ɗo en iyey ɗo ko innete sujet. Se landama noon ko honɗum woni sujet koynugol ko sappoto koy, ko sappirto koy. Donc kankoy kadi ko remplacer ɗum kadi. Donc honɗum won ɗum ka anglais ɓe mari sujet inneteɗo I, you, he, she, it, we, you, they. I, you, he, she, it, we, you, they. Prononcugol non o they no sonje jama o moƴƴa. Fi hon ɗum par ce que bus ko enatamo ko they. They ɗum no wawi wasi hay ni ñallal. Ɗum ko windorta ko honno ko DAY. O ɗo fi prononcugol mo ko ɗengal ma ngal wonɗa wadde hakkunde ñiiƴe maɗen, hakkunde ñiiƴe dowje ɗen e leyje ɗen, ɓisa ɗon ɗengal ngal sortira doy fi heɓugol on son innugol they. Donc wona they. Donc ɗum ɗon ko ɓe wawen prononciation kadi moƴƴa par ce que ɗum ɗon kadi tawa e ko jangenten ko. Donc joni noon se ndaari ka pular ɗe waynude Mamadou naati, Mamadou jooɗike, Mamadou ndaari télé. Donc si min ni Mamadou naati, Mamadou jooɗike, Mamadou ndaari télé, haray no ɓoyli seeɗa ko no ɓuri raɓɓiɗude. Minna honɗum minna Mamadou naati, o jooɗike, o ndaari télé, ko non ɓurta fewude. Aw ko ɗum woni sujet on. So i noon kadi couleur ji ɗin hiɗen sendi e parti hino ara noon immo, tammo, nayabo. Donc ɗo aranum ɗum ko honɗum koynugol ko wonɗo yewtude on. Immon ko wonaɗo yewtede, woni siko jiwo, woni siko gorko, woni siko hunde. Donc ɗo wono ordinateur ni ɗa waynude you, hara ko ordinateur wonɗa e yewtudude. Donc ɗo ko ɗum woni wonaɗo yewtede on. Ɗiɗo tati woni wonaɓe yewtede ɓen fiimu, wonaɓe yewtede ɓen fiimu. Wi on ɗo koynugol ko wonɗo e yewtude on si ɗuuɗi, andinugol enen. You on koynugol ko wonɓe yewtede ɓen si ɗuuɗi. They on koynugol wonaɓe yewtede ɓen fiimu si ɗuuɗi. Fuɗɗitoɗe. I koynugol ko min, you, an, he o gorko ɗa, she o debbo ɗa. Andi ka hi kadi no wawi wonde hara mo ɓattimanugol o gorko ɗo moƴƴa, o ɗo moƴƴa, ko hi on gollitirta. She innugol o debbo ɗo, wano o debbo ɗo moƴƴa, ma o debbo ɗa moƴƴa, koynugol ko she gollitirta. It koynugol nde hunde ɗo, ma nde hunde ɗa. We koynugol ko enen, ma ne menen. Enen e menen no sir. Parce que sa ni enen o mo wonɗa yewtudude mum no tawa e groupe on. Donc ɗon no wonde enen. Sa eni no menen
o mo wonɗa yewtudude mo o tawaka e groupe o ko non iyoyen no fo inchallah yeeso. donc you ko ennugol ono andi anga tawaka inna ɓeɓe wonɗa e yewtudude donc ko ɓe buy o yuuɗo noon ara noon e yuuɗi mon ɗi serta ka windugol kono ɗi serti ka haalugol min ɗon fof inchallah en iyoye yeeso. veyon ko ennugol ko ɓeeɗo mayna ɓeeɗa mayna ɓeeto ɗum ɗo no woni siko gorko ba woni siko worɓe wonɗa haalande woni siko rewɓe wonɗa haalde fimu woni siko piiji wonɗa haalde fimu ɗum ɗon fof veyon no wawi ƴettude. donc ko ɗum ɗo wonta sujet ji ɗi sujet noon tun hare kanko wala importance ka wonɗon kanko tun par ce que mi watande min mi fanka ɗon. donc fi joni gollitirgol sujet ko be heɓa ko endete kon verbe ko ɗum enduɗen to be on ko verbe mari kadi rôle auxiliaire kono ɗo ko verbe. donc ɗo joni si milan falande I on mi tokkidiramo e to be mi wata innude I minna to be you to be ko on ɗum watta ayne I am you are o am are is are ɗiɗo ko ennugol ko to be on fusa fiyo ɗi heɓu. donc to be si ari yeeso I o wonta am to be si ari yeeso you o wonta are to be ari yeeso ɗiɗo tati o wonta is si to be ari yeeso ɗiɗo tati o wonta are. donc sani I am you are he is she is it is we are you are and they are. donc ɗo joni hare ko o to be innugol ngol am are is are ko ɗin ɗo wallata fiyo goɗɗum wawu tokkade yeeso. won sim ƴetti sujet I on innugol min miɗo faala tokkidirde moye tall ko juuti tall ko juuti ɗan faala tokkidirde I on e tall on ɗum ɗo wawata wonde fanni mi addali am on hakkunde majji ko simi addi am on hakkunde majji wona I e honɗum am tall wona min lan juuti. donc ɗo kadi you on tokkidirgol moye tall wona you are tall anda juuti he is tall o gorko ɗa no juuti ma o gorko ɗo no juuti she is tall o gorko o debbo ɗa no juuti ma o debbo ɗo no juuti it is tall kunkullunɗa ma nde hunde ɗa no juuti ma kunkullun ɗo ma nde hunde ɗo no juuti itton ko fi kulle e piiji. we are tall enen hiɗen juuti ma ɗum menen himen juuti you are tall onon hiɗon juuti they are tall ɓeeɗa ma ɓeeto hino juuti. donc ko ɗum ɗo woni verbe to be on honto ka forme affirmative wona ko juuti wona ko satti sa joɗɗintini tun hakkille maɗen a faamay kono hare ɗum ɗo ko be windito ɗon. joni noon ka exemple an ɗo mimiɗo gollitiri tall ko ennugol koko juuti tall koko juuti. donc joni hare onon kadi mi windani on ɗo goɗɗi tall innuɗen ko juuti short koko raɓɓiɗi kind koko moƴƴi mean boni old nawyi young ko innugo ko suka. donc fuɗɗito ɗen tall wano si minni I am tall millan juuti si minni I am short millan raɓɓiɗi I am kind millan moƴƴi I am mean donc are ɗon ko innugo millan boni I am old millan nawyi ma min ko mawɗo I am young min ko mi suka. donc old ko nawyi suka young ko suka. joni noon haray kala kay nono ɗon I am tall no sella kay noon I am short. haray fi wawugol gollitirgol tall short kind mean old young ko honɗum wonɗo wadde on aray tu woni ɗo ka windunoɗen ɗon itton tall on wattiron short siɗon faala gila ka fuɗɗorde ɗo ha hewta leyga masi ko kind falɗon gollitirde itton tun tall o watton kind hallanna. donc wona honɗum wona I am kind you are kind. donc ko ɗum ɗo wonta devoir moɗon on ko ɗum ɗo wonta exercice moɗon on. joni noon ko ɓeyteten ɗo kadi on gi wona ɗo simini I am short silan faala minna I am old ay no sella kadi ɗo remplace hari ko ɗo tolo wonno joni mi remplaceri short ɗo mi remplaceri old.
donc kala ko sellani I sellane ɗiya fop kadi ha ngewta they ka woni they are short, you are short, no fo harayno selli. joni noon kadi ko marɗen ko ɓeyten ɗon ko ɓeynata contraction. ko honduno woni on contraction ko innugol ko raɓɓinɗingol. raɓɓinɗingol ngol wano ka minnuno ɗon I am, si miɗo faala minne tum am. ka minni you are awande your, he is his, she is wonta she's, it is wonta its, we are wonta we're, you are wonta your, e kañum kadi they are, voilà innugol ngol ɗo kadi they are wonta there. donc ɗum ɗo ala ko sendidiri I am e am on. donc ɗiɗo ko raɓɓinɗinade, ko ɗiɗo ɓurte gollitirede e yewtere. ko ɓuri kon sa nani goɗɗo no enama fine, sick, good, bad, ɗum ɗon fof pareil ko innugol am fine, am okay, am good, ɗum ɗon fof pareil ko ɗiɗo o gollitiri, ko raɓɓinɗingol. fus ala ko sendidiri am kañuma e I am, you are kañuma e your. donc ɗiɗo e ɗiɗo fus ala ko sertindini ɗi. donc so ndaari noon haare apostrophe no waɗa hakkunde ɗo ayi. donc ko ɗum ɗo woni contraction. joni noon kala ka minnuno par exemple I am tall, goɗɗo goo no wawi raɓɓindinde oyna won ɗum, oyna en ɗo am tall. ka goɗɗo kadi ni you are tall, goɗɗo no wayde you're tall. he is tall, goɗɗo no wayde he's tall. donc ko noon yarata ha lanna. donc ala ko sendidiri ɗiɗo, ɗi windaɗi ka sengo ñamo ɗo kañumay ɗi winduɗen ka sengo nano. ko sendidiri ɗi wo ko prononciation majjo. joni haray inchallah ko ɗo wonɗen hattude. kono noon onon kadi fiyon entraîne haray ko be winditano ɗollan ɗiɗo so wawi windude ɗum e commentaire haray no moƴƴi. ƴetto wano short, fuɗɗo ɗon I am short, you are short, ha they are short, ma kind, ma mean, ma old, ma young, ma kala kadi adjectif ji goɗɗi wawɗon huccitade waɗon ɗum ɗon. haray joni ko ɗo wonɗen hattude. han yeeso waɗoyen inchallah forme négative on. sallallahu wa sallam ala seydina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. amin ya rabbal alamin.